السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورضي الله عن أهل الله أجمعين. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma caggal nde jettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala julɗen e nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam, en jetti jinnaɓe men, en juurima kadi seeremɓe men. en calmini dendagal musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe hudbaji men. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe, eɗen gara hande e hudba men aljuma. hudba men hande aljuma fewti ko e qissa firauna. hol gonɗo firauna o wuri duuɓi 690 o meeɗa sujjande Allah hay lawol gotol. kanko firauna o wuri kadi dendagal gurdam makko pop ko bonande o waɗata. o meeɗa wadde moƴƴere, o meeɗa jabde rewde Allah subhanahu wa ta'ala. holko tagi noon kanko firauna wondemo neɗɗo jahannama? holko tagimo kanko firauna o wonani neɗɗo pewɗo tan ha o rutti Allah subhanahu wa ta'ala? holko tagi ɗum? tagi ɗum ko jinnaɗo makko wiyete ko mas'ab ko gaynako wonno o aynantuno ko lamɗo goto biyeteɗo Walid. e gotol e ñalawmaji kanko mas'ab omo aynanno, o wirti nagge woote, omo jogino jaasi kanko mas'ab, o soppi nagge nge coppanɗe musɗe, o soppi nagge nge. Allah haalni nagge nge noon wiyo jaabumo kanko mas'ab. nagge nge jaabimo wi e hema an mas'ab, ay no mbaɗɗa kam ni, no coppirɗa kam ni, yo Allah hokke ɓiɗɗo mo ganduɗa gonowo sababu jahannama ma, gonowo sababu kadi kañum nadde jahannama. ñande hen kanko mas'ab o rutti galle, ñande hen o wondi e joom suudu makko, o moɓi reedu. nduɗon reedu noon, oɗon ɓiɗɗo noon woni firauna. nde firauna jibinte, tawa mas'ab ruttima e Allah subhanahu wa ta'ala. hade o ruttade noon o wi oɗo ɓiɗɗo gonaɗo e reedu, so tawi o jibinama yo wiye Walid. firauna wona inde makko deftere, wona ɗum wonno firauna ko inde waccore, ko inde tan nde ganduɗa ma en gar hen. kanko firauna o jibinama, o woni suka, o jaɓani jangude Allah, wurtimo ko e carte halis. kanko firauna ko carte tan jamma e ñalawma, kadi ko gañeteɗo kanko firauna. joni noon aɗa andi waɗoɓe carte ɓe jiiɗi, waɗoɓe carte halis ɓe jiiɗi ko moɓe gañoto. joni noon so tawi ɓe gari ɓe ganda inde makko kanko Khalid o wiyete kanko firauna. joni noon so tawi ɓe namnimomo ɓe mbiya ayna kaari, holto kaari woni? ɓe mbiyamo farra, ɓe mbiya o yeehi, o arani walla o ala ɗo. holko addi awnu ono ha wiya firauna? yummiraɗo o tawannomo ɗon omo zuwa carte, kadi ko o gañeteɗo, o jaɓata hodde galleji mabɓe, ko ɗon tan o wonata. yummiraɗo o wiyamo an arsaɗa hoota. holko jaboto yummiraɗo o wiya da'i inni ala awnu nafsi, oppam min mbeɗen woni e ballal hooram. o wiyani hay ballal Allah, mbeɗen woni e ballal hooram. firauna ko ɗon o fuɗɗori ko gañeteɗo carte, o ummi ɗon kanko firauna. omo yahanno ha o fotti e babiraɗo goto, ina jogui molu puccu mum, o wawa mbaɗɗu no feewi, ne soodi tan puccu ngu wawa mbaɗɗu no feewi.
kanko Firawna o ari e babiraɗo o wi mbeɗa wawi eltandema. Babiraɗo o ƴettimo wonde e makko, wondi e makko, wondi e makko, ha babiraɗo rutte Allah subhanahu wa ta'ala. O ƴetti jawdi ndi ko ɓuri hen hewde, o fayi galle maɓɓe, o ñaami jawdi ndi. O ummiti ɗon kanko Firawna kadi, Allah e makko wonde neɗɗo bonɗo. O ummi ɗon, o ƴeewi peeje fof hol feere kadi nde o ƴettata ha o wawa dañde dañal kadi. O fayi genale, o woni e gardude genale kanko Firawna. ƴeew tan ɗum gardintamo genale kadi ko Firawna ko neɗɗo joom sembe, neɗɗo joom doole dardaro, joom doole, joom kattan. Kala jiiɗo mo ina jogo e makko kulol Allah e makko wonde neɗɗo dariɗo, way kono gardoɓe lamɓe ɓe ni Allah e maɓɓe jogade doole e sembe. So tawi a yiɓe tan a hulat. Firawna ko noon wano. O wone gardude genale ɗe. Kala garɗo ina addi mayɗo o ubbetake so wona o yoɓe. O wiyata ko o yoɓete tan mayɗo ubbe. Ha gotol e ñalawmaji kanko Firawna ndekente o anda koreji lamɗo o woodi hen mayɗo. Aɓe gaddi ɗon mayɗo o wi ɗoyete ala gubbeteɗo ɗo so wona o yoɓe. Kanko woni gardiye ɗon. Te lamɗo o tinani ɗum. Aɗa andi laamu kam e hewde doole, laamu neli ɗon soldatuji. Ɓe jaggimo kanko Firawna, o waɗa e kaso. O waɗa e kaso, o woni e kaso ha gotol e ñalawmaji kanko Firawna o wi lamɗo o, aɗa andi min komi neɗɗo joom sembe jogiiɗo doole, a ƴettata kam mi wona mi garduma, sabu laamu ina heewi anƴe. Jagga kam mi wona gardikor ma, sabu min hay goto suusa kam komi neɗɗo cuusɗo cas. Lamɗo o ittimo toon, addimo o watti gardude pale kanko Firawna. Firawna gonnoɗo bandi hanki wonti hande neɗɗo laamu. Kono ha joni e bonde makko kanko Firawna o accani ko waɗata ko. O wonti neɗɗo laamu, o watti yaade e jeereji he, omo taƴa juuti kanko Firawna. Omo taƴa juuti hankadi o jogiima doole ko neɗɗo laamu. Tel ko waɗata ko laamu ngu tinani ɗum président Sanjab, lamɗo o tinani ko waɗata ko. Ha gotol e ñalawmaji lamɗo o hoyɗi koyɗol ngol ganduɗa kanko Firawna on ɓattino lamɗo o. Lamɗo o hoyɗi koyɗol, o hoyɗi kanko lamɗo o jahe ina jaha e jeereji ɗi. O andi noon kanko Firawna, o andi noon ko wujjitto omo yaha omo taƴoy juutiji ko. O andi noon lamɗo o so sakkananimo feere, lamɗo o ina wawi tinde, te so tini omo wawi dañde hen caɗele kanko Firawna. Feere wotere o jogi kanko Firawna, warde lamɗo o wiyete ko Sanjab, warde lamɗo o ala hen ɓerɗe ɗiɗi, o wari lamɗo o Bamum Haman, o wari lamɗo o Sanjab. Nde o wari lamɗo o hankadi waɗi ɗum kuudata, o wari lamɗo o wonti lamɗo kanko Firawna. Holko adi wadde noon? Omo andi yimɓe Misra en ko yimɓe tampuɓe, kadi Sanjab ina jogino jawdi ko magasin aji, hankadi joginoɗo ministére économie, joginoɗo alhaali fagguru leydi ndi, kaalisaji ɗi e magasin aji ɗi fof. Holko yamiri ko adi wadde kanko acte makko kanko Firawna? O wi ko dendagal magasin aji ɗi pop yo udditi, yoɓe ngar ɓe ƴetta jawɗele, kala koɓe jiiɗi yoɓe ƴettu. Wonno aɓe gandi yimɓeɓe ko tampuɓe hankadi. O wone fewnude laamu makko kanko Firawna. O wone fewnude laamu makko hankadi ha o jogii doole. O watti
o waɗi premier ministre haman kanko waɗi bamum o watti ɗum premier ministre ƴeew tan ɗum ɗo no wayi hawnade haman ne jaɓi wondude e makko wonno so jaɓani moƴƴani e mum ɗum noon inchallahu bandiraɓe tedduɓe eɗen gara e hudba men ɗimmo bandiraɓe tedduɓe eɗen gara e hudba men ɗimmo ha joni gonɗen ko e firawna en kaali o waɗi premier ministre makko haman hankadi o joguima laamu o joguima kattanɗe doole omo waɗa ko wela hankadi ko bewre o bewi ha bewre nde ganduɗa neɗɗo wawa haalde ɗum kanko firawna ko ñamannoɗo mola ngeloba o ñamanno kanko firawna ɗum woni bottari makko firawna ko joɗotonoɗo balɗe 50 o yahata ladde kono so tawi o ari yaade e ladde o nelanno ko dendagal diwanuji ɗi pop yo ngar ɓe ina jogui sabareji ɓe ina jogui buubaji ina konga so tawi o are yaade ladde ko noon o waɗante wonno hade so tawi o are yaade ladde hade wodde ko nana e makko Allah e bewre makko kanko firawna ko sabareji nan tan konge buubaji ko noon tan o woruno kanko firawna o yaadama e bewre makko kanko firawna ha o wi kanko woni ana rabbukumul a'la o wi min woni Allah towɗo ƴeew iblis e bonande mum iblis e salade ɗum e mawni kinare mum e wasde sujjande baba adama ha Allah itti yurmede makko huɗimo kanko iblis waɗi o wi o waɗi dendagal kala bonandeji kanko iblis kono o meeɗa wiide kanko woni Allah towɗo iblis meeɗa jabde wiide noon o wi an firawna ka neɗɗo jambaro sabu min e bonandam fof mi yettaki ɗo kono an a yettima ɗo holko addi bonande nde noon en kaali ko jinnaɗo makko kanko gorko o ko kanko addi ɗum waɗi bonande ina rontina ɗum waɗi neɗɗo yo wat moƴƴere tan sa waɗi bonande ko bonande tan keɓata ɗum noon ndeɗo bonande fof ndeɗo halkare nde o addi kanko firawna ma en garoy hen e tampere nde o addani annabi Moussa e tampere nde o addani Misra ha wageɓe Misra wileɓe Misra ne mbino mbaɗanimo ceede mbi ma suka gorko goto jibine so tawi o jibinama ma o won sababu libde laamu ma en ji ndeɗon hitande e dendagal kala jibinanoɗo ɗon gorko warama ƴeew tan ndeɗo bonande ma en gar hen e qissa ha kanko Moussa nabiyallahi Moussa no jibinira ha o waɗa e kees ha aywa kareli mabɓe ha ko ganduɗa kanko joom suudu makko debbo moƴƴo Hasiyatu ha ɗo ɓe kocci ɓiɗɗo oɗon ɓe gaddi ɗum e galle mabɓe ha ɓe nehi Moussa ha mawni ha eywa inchallahu ma en garoy hen ha ɗo annabi Moussa wari neɗɗo firawna ha ɗo firawna wi ina wara annabi Moussa ha annabi Moussa yehi fay leydi Shuaib ha annabi Shuaib wimo la takhaf najawta min alqawmi zalimin inchallahu ma en garoy hen jiɗɗen arde tan koye firawna e bonande makko firawna e golle makko firawna e ndeɗo bonande fof holko taganimo
nde ɗo bonande fof holko tagi kanko firawna wonde mo neɗɗo jahannama ko jinnaɗo makko. ɗum noon ɗum ɗo ko tindol, ɗum ɗo ko qissa neɗɗo. qissa o noon holko yahata neɗɗo kala ko ganduɗa ka yiɗa wadde ɗum ɓi goɗɗo hoto wat ɗum ɓiye. ñande fof aɗa yiya neɗɗo mo ganduɗa, baabiraɗo mo ganduɗa walla yummiraɗo mo ganduɗa tampinnoɗo ɓi janano ɓi ko hande tampa. holko tagi ɗum? kama tadi no tudano. neɗɗo no ñamliri fof ko noon joɓirteɗa. sa ñamli moƴƴere ko joɓeteɗa ko moƴƴere, sa ñamli bonande joɓeteɗa ko bonande. ɗum noon neɗɗo yo wat moƴƴere, yo haal moƴƴere, yo gollu moƴƴere, yo yurmo tagore Allah, o rento bonde. en ji bonande holko rontinta? bonande rontinta tan ko neɗɗo wonde neɗɗo jahannama. neɗɗo bonɗo o natata aljannama mukko. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe, inchallahu ma en garoy e qissa firawna e Moussa. qissa firawna inchallahu ma en garoy hen so haajiɗo Allah. bandiraɓe tedduɓe, ina haaldanno e mon ɗo musidɗo mon almudel mon Cherif Mouhamadoul Habibou Ndongo. hada assalamu aleykum wa rahmatullah.